اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ha joni bandiraɓe gonɗen koye jokkude ko mbinoɗen ko ha joni gonoɗen koye issa mana boddiji ɗiɗi ɗi e arsi mana ha joni e faabu ndu e geejo o e malaika kujoyinoɗo maaje ɗen maaje piltiɗe aduna o mbiɗen won wiyoɓe ko jeeɗiɗi kono noon ko ɓuuri sellude ko anda e tarikaji ko maaje mawɗe ɗe ko joyi piltiɗe aduna o ha hawri koɗe joyi mana glacial du nord, glacial du sud, mer Indien, mer Pacifique et Atlantique. Tout beaucoup de non bieta. Arabe bieta. Muhid al-Mutajammid al-Janubi, al-Muhid al-Mutajammid al-Simali, al-Muhid al-Hadi, al-Muhid al-Hindi, al-Muhid al-Atlasi. Ngononi mayo won godo ay sarmen enen Afrique mo. Dum non dedo maaji joyi ko amma ko wiite ciali limodum hay goto anda. Ko amma ko wiyete beeli ɗimoɗum hay goto anda ɗe gona piltiɗi ɗum andi ɗum limoɗum tan ko Allah beeli andi ɗum fof tan ko Allah calli togosi andi ɗum fof tan ko Allah hono maayo men goɗo wongo ɗo e Sénégal wona maayo ko cangol tan mana ko wayni ɗum Allah tan andi limore mum juuteno minen jaajeno meɗen poti ene mbayi joni noon so Allah haaji mami rutto mana ha joni e firtande on boddi ndi pottinode e arsi ndi ɗe boddi ɗo nanno e kini mum ɗo e faaɓru e maayo ngo no wiyete ɗe fof mi ruttano on joni joni mana hono ɗe mbiyete wodele fof holi inde mum kono windori jokken mana ha joni taarih o soko tawi Allah haaji koye ɗum paaɗen inchallah ɗum noon tan mana ha joni paaɗen ko mbiɗen ko firtude boddi donc nodi fortade ndi wiya yo yaato arsi hono ndi wiyete mana arsi mo heeli o fortoye dow ndiyam boddi o naate kini mo yalti ina ɗani finani ndinne no wiyete mana faabudu mon noon kanƴe ɗiɗi faabu ndu no wiyete maayo fiinogo naati to nder mum to maayo ngone no wiyete malayika janoɗo hujjoyade ƴetti ndiyam ɗam fof waɗi mana e hoore banggue leppi banggue leppaɗe on malayika ne hono wiyete malayika tunnoɗo kadi oya mana yooli on malayika ne hono wiyete joni kadi payre ɗum ha joni koye kawesaji Allah paaɗen e nder ɓuure mana gueɗe tafsir so tawi Allah haaji ɗum noon ne wayno haala ka e jokkodiri ɗi ganduɗa mana yehino joowi e dow arsi heeli calɗi mum ha mana arsi mimi leydi deƴƴi wonti mana e innago Allah ndin boddi wiyete ko tan hara ha caw ndin ko noon wiyete boddi ndini nanno e kini mum naatiri nde ɗo hinare yaltiri oga banggue forte dow mum ina ɗaani finani ndin wiyete ko ɗom dam dareduji ɗom dam noon ndi windete mana faabu monnoɗo boddiji ɗiɗi fof wi harani faabu ndu wiyete ko bar huddu maayo fiinogo faabu ndu wempe ƴeɗe nawi ɗum nder wi kam ɓuri ɗum mawnude maayo ngo wiyete ko bahru jubbi ganduɗa malayika garnoɗo ƴetti ndiyameje maaji joyi ɗe fof e ndiyameje gonɗi aduna waɗe hoore leppini banggue heddi mana banggue mana ha joni leppani wiyete mana ha joni ko kamka ya iili malayika tunnoɗo mana ha joni o yooli e tuute muɗum o lumbi hen duuɓi temedde joyyi o ronki yaltude ha ƴemnum dow on wiyete ko abda ya iili mana ɗum ɗo woni koye deftere wiyetede kitabul habib min imlail habib mana ko tafsir qur'anul karim ko juzuji temedere e nogas ɗo hoore deftere ɗo ko woɗɗani hedde alif lam mim e nder mana gaynede fatiha ɗon ɓiso si en ƴeewi ma en tawtu ɗum ɗone kadi jeeya koye fa'idaji mana qissaji qur'anul karim alhakim wallahu subhanahu wa ta'ala mana alam e caggal ɗum soko tawi mana ɓenni e nder qissaji
mana qur'ana nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam woni hen o jomdi e defte makko hadis woni hen ko ganduɗa ari koye nder mana issaji anduɓe woɗɓe woni issaji ina qur'ana woni hen ko denteteɗi goppete memetaki hono ko wayno issa yusufa mana hakkude muɗum e debbo biyetenoɗo zaliha oɗon gandi wala kad hammad bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi on ɗon issa ina waɗi hen hunde ko waɗa e nder sawi allah jalalayni koko yedda saabu ɗum annabi denaɗo guila jibina mana ko denaɗo ko nabiyul mursalu hanani e muɗum kala ko yoɗani kala ko fewani e ha ga mana issa goɗɗo mo ganduɗa mana laata wol uzza wa manata salisatal ukhra inna safa'ata hunna ɓe mbila turja woɓɓe ɓe mbiri noon jangguiri noon ɓe mbi nelaɗo janggi ɗum on issa kadi wona gonga alaji malik wi issa o wona gonga hay habruɓe ɓe gona hoolaɓe fewani akhyaru na ɗa'a ɗum kaza ka rawina min umami o wi moƴƴuɓe men juwi issa o juwi hay habruɓe issa o so ƴeewi mimi mon tawi ko noon issa to annabi dawuda habaru makko e malaikaji ɗi haza akhi lahu tisuna najatan woli najatun wahidan fa qala akfilniha mana nden no ñawri ni ɓe kaali hen goɗɗum ko wona ɗum cheikh tidiane jaɓani tati fof o wi issa yusufa o noon ɗaccirte wala kad hammad bihi mana zalika himmi yo rende makko kanko yusufa o hamma bi darbiha kanko o himmi fiide ɗum lawla an ra'a burhana rabbi sino wonano kawisaji allah ɗi holli kono wona wiide himmi mana hono ko zalika himmi la ko ma'azallahi eɗen moori ɗum allah mana e biyaɗo ko nabi moussa ko hunde nde wawa wonde ko mustahil mana issa wiyede nelaɗo sujudi sanam ɗum ko mana ko moolade allah ko ma'azallahi ɗum mana ina harmi haalde dagaki issa dawuda wiyede hunde nde wona baali wona beyi ala wattoya ɗum to rewɓe waɗa hen tindol wiye mana poɗɗono annabi dawuda mo allah wi ɗum mi waɗima khalifam an woni lomtam e leydi mi yamarima ya ñaaw gonga ya fewna hakkude yimɓe wiyede waɗi ko ɗum ko wona ɗum ala ko mustahil mana e annabagal mana e nabiyun mursalun malikun khalifatullahi ko nabi ko rasul ko khalifatullahi ko sahibul kitab mo jogui mana deftere mana ha joni koye makko telli zaburo ko lam ko lomto allah ko annabi ko nelaɗo ɗum fof fawede mo ko goɗɗum ko wona ɗum wawa wonde sellata hono ɗiɗo qissaji tati e ko nande e majji ɗiɗo kay ɓuuri labde e nder jawahilal mani so ƴeewoyi to haala cheikh tidiane fatawi makko namde makko udditale makko o wi ɗiɗo qissaji tati ɗi dagaki haalde no ɗi lelori toon e nder mana ha joni sawi allah jalalay oymo accani ɗi haalde ga wiyana haalana qissoji no lelori toon ni so rentaki jomum ɓoorete liman haade muɗum mayde noon yo allah dandu en hen auzubillahi min salam wona ko neɗɗo tawe deftere fof mana ha joni haala qisso lelna ɗum no lelori la wona noon wonko jangguete haale wonko jangguete haaletake wonko jangguete huure wonko jangguete huuretake wonko neɗɗo janggata liggoro noon wonko neɗɗo janggata wona noon liggorto ko nandira noon tan mana woppa jeytama e gandal kono wona kay hana ina wiya ina liggoro hen ina tugoro ɗum noon ɗum ɗo kadi jeeya ha joni koye fa'idaji mana qur'anul karim alhakim ganda ha joni ene jeeya e fa'idaji ɗi ganduɗa mana qissaji kalaɗi e qur'ana ko wayno mana haalde jamma laylatul qadri masalan qur'ana tellima e laylatul qadri holto qur'ana ummi allah itti ɗum e lawhil maknun telli e alluwal ene wiye mahwi wal isbat telli e alluwal ene wiye ibdal wa tahwil are alluwal ɓurgal mawnude ngal biyetegal mana lawhil mahfuz immi e ngal telli e asaman keɗɗo e aduna nokku ene wiye baytul izzati suudu teddungal ene telloro e nelaɗo allah seeɗa seeɗa ha timmi duuɓi nogase tati sababuji ɗi gasi allah timmini mana qur'an e qur'an lelori ni
cimoje ɗe hijibaji ɗi ayaji ɗe rubaji ɗi suminaji ɗi ina wiya ko deftere Usman kañum winde rendini ɗum e deftere wotere ɗum ko noon ko noon lelori ni kay ha laaɓi ko Allah yamriri noon Jibrilu yamri nelaɗal ko nela tigi lelniri noon ha gasi a laaɓi wona goɗɗo saabu ƴoyre neɗɗo wawa ɗum fewnude ha caggal ɗum mana ha joni leylatul qadri woni sababu mana ha joni ko juppude hen e janggo e jaam no mbiɗen ni wonde si en garoyi han kadi en puɗɗima tafsir o en naatoyi hen han kadi en jiiɗa waddude hen qissaji woto mana leltinde mana ha joni ƴiyal qur'ana ngal tawa hunde en jillani hen so wona faccide ɗum tan e ɗemgal pular fodde fama muya men mana ko Allah hokki en hen yen gandu gandinen mana bandiraɓe walla sehilaɓe yimɓeɓe e leylatul qadri jiyaɗo Allah goto mana ha joni o addi qissa wonde Allah to haali to suratu yasin wa arsalna alayhim isnayn fa kazabuhuma wa azazna bisadisi mana min neli e mabɓe ɗiɗo mana biyeteɗo sadiq e masduq ɓe penni ɗiɗo foof timminirɓe tata ɓiijo ɗiɗo ɓe sadiq e masduq nelnoɓe ko annabi Isa nelnoɓe wuuro woto mana yoɓe kaalo e wuuro ngo no wiye Antakiya ɓe kalani ɓen jeddi ɓe caliɓe wiyaɓe ni mbariɓe tata ɓiijo o wiyete ko Sam'un won wiɓe Samsun mana caggal mum on woni tata ɓiijo nela haalaniɓe dalillaji mana ha joni waddi e biyeteɗo Habib Najjar on woni mo ganduɗa mana ha joni gonɗo mana ha joni to hoore Yasino woni mana rajulun mana yasa o jamin aksal madinati rajulun yasa ko ɗiɗi tan ma tawi Qur'an eyyi oɗo o wiyete ko Habib Najjar caggal mum kanko o Sam'un kanko wuuri mana alfu sahrin ujunere lewru noon sa reɗiniɗo duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi e balɗe sappo e joyyi won ɓeyduɓe hen ɗum noon ñala fof ndo fiɗi o dawta ko jihaadi haɓeede e laawol Allah tew ñandata koye korka so jamma ari so taƴi korka makko o gayni o waalata koye juulde makko e janngude kayitaji tellinoɗi mana ha joni Isa kañum hawri jamanu o woni ɗum lebbi ujunere o wopani Allah hay goto haano issaji goɗɗi mbiyata mana heferɓe nangi mo e dow jamfa mana joom suudu makko jamfimo mana ha walli heferɓe ha nangi mo alhaji Issa o ina juuti no wanno foof haɓe nangimo o maayi kamɓe mbarimo o sahudi Allah nangi fitta ndu yaafimo wurtinimo nawimo to aljanna mana firdawsi jeego ɓiijo wiyama ko elli jeeɗo ɓiijo nelaɗo sallallahu alih w sallam jamma leylatul istai wal miraji mana o yi gorko o kanko rasulullahi sallallahu alih w sallam ene jaago ñaagui Allah o ya rabbi an joomam oɗo jiyaɓe Allah gonɗo ɗo e aljanna elli a fodani kam walla sawfa yuuɗika rabbuka fa tarda ma rokkam hami weele wima mi weletake hay goto e leñolam he ina wone jeygo mbiɗa a jaɓani kam sasata hen hay so naati fodde bakkatuji heddota ko toon ma tefore yaltin e yurmede tawde meeɗi huccidde funnangue meeɗi gonɗinde Allah meeɗi waɗde tawhi oɗo gorko jeeya kay leñolam jeeya koye bani Israil ndaw mon ɗo mana ha joni aljanna leli ko waɗi mo ɗo Allah wi oɗo liggima lebbi ujunere duuɓi capanɗe jeetati e lebbi nayyi mana omo liggo o meeɗani wobdemi hay goto koko moƴƴi tan o waɗata mbarmomi ɗo kono noon saabu maɗa e barke maɗa mana saabu omo gonɗinma e nder deftere Isa ɗo wino mbiɗo weltina on annabi goɗɗo ina ara caggalam ina wiye Ahmad nden inde wonno mana inde nelaɗo laftude wonde haalande nder Qur'an mi wi noon haali inde Muhammadu e Qur'ana laabi nayyi gotol to Ali Imran gotol to suratul Ahzab gotol to allazina kafaru gotol to suratul Fath ɗum ko Muhammadu laabi nayyi Ahmadu ari gotol less ɗum ko Isa wino to on so sabbaji wonde mbiɗo weltina on e annabi ina ara caggalam inde mum ina wiye Ahmad ɗum noon omo saabu gonɗindemo mo tonde e yiddemo mo tonde ɗum woni sirru mbarmomi nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam o wi joni noon leñolam wurde ɗumen duuɓi capanɗe jeetati duuɓi tati tawa gopata hay gotol ñande fof ne mbaɗa ko moƴƴi ina mbaɗa jeeyade wiyaɓani leñolam ko wattande jamanu o hewɓe haajuji o hewɓe ɗoygol o hewɓe mana gueɗe goɗɗe e tampere e ñabbude temi yiiɗa hay goto ɓuura leñolam ngol yewmal qiyamata Allah wi
wadde mi hokki leñol ma ngol sabu maɗa jamma goto ina wiye leylatul qadr hayru kanko ɓuuri moƴƴude min alfi sari ne ujune lewru jamma o won wiɓe woni tan koye korka won wiɓe omo yiilo e nder hitande nde fof konngol kewɗi kaali won wiɓe so korka dari ko ñalawma naggam o wonta ko naggam so korka dari ko ñalawma naggam o wonta ko naggam haalama hen ko heewi kono noon kam ko ɓuuri lollude wonde kanko ko jamma nogas e jeegom jofi jeeɗiɗi mana hewɓe ibnu abbas ko ɗum jaggi almami malik ko ɗum jaggi ko ndewɗen lawol muɗum o ñemtinten o mana cheikh tidiane sharif mo gonɗen e lawol mum durɗitengol o koye ɗum ɓuuri jaggude saabu ɓe ƴeewi karfeje allah haali inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri hayrum min alfi sahr allah haali laylatul qadri laabi tati e nder simore nde mana lawol fof karfeje jeenayyi laabi tati ko nogas e jeeɗiɗi tati laabi jeenayyi ko nogas e jeeɗiɗi ɗum noon ɓe mbi ko nogas e jeeɗiɗi ɓe mbi jamma on so ari tawaɗi kewaɗi wofde e nder jamma he ɓe mbi jamma on so ari ina jogui hen waftu maayo geeji e hoore mum ina weela fodde hen waftu timmu hawɗude hen noon weeɓani ɓe mbi jamma on so ari heewi ko deeje e weela ɗoygol mum weela wonande yimɓe ɗanade rewoɓe allah weela rewde allah subaka muɗum heewi ko nangue ngue safto ina laaɓi ina wi ceer ala duuɗe ala ko wirni ɗum hay hunde jamma laylatul qadri hayru kanko ɓuuri moƴƴude min alfi sari yotode mbaɗani koko moƴƴi jamma laylatul qadri sa juuli hen darɗe ɗiɗi to banggue allah a dañi baraji gorko o daño walla ko ɗum moƴƴude sa wirdi hen mana ha joni astahfirullah fodde ɗum mana a dañi ko gorko o daño walla ko ɓuuri ɗum sa wi hen subhanallah a dañi ko ɓuuri gorko o daño sa wi hen alhamdulillah a dañi ko ɓuuri gorko o daño sa wi allahu akbar a dañi gorko o daño la ilaha illallah a dañi gorko o daño mana ha joni a juuli hen annabi sallllahu taala alih w sallam a dañi gorko o daño a janggi hen qur'ana a dañi ko gorko o daño mana a sakkima hen miskinu a dañi ko gorko o daño a waɗi hen gueɗe moƴƴe mana nafilaji julde ha ko allah wawnuma a dañi ko gorko o daño sababude nelaɗo allah sallllahu taala alih w sallam wona saabu golle ma de wona saabu ko an wona saabu ka ɓi kaari wona saabu ka tanum kaari wona saabu kaari woni ceelma la saabu nelaɗo allah sallllahu taala alih w sallam saabu ko daña foof ko kañum dañira saabu ko kañum hokka mana ko allah wi hay hunde tagani e windere nde saabu hoore mum so wona nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam ko hedde e windere nde ko fo allah wi tagira ko saabu nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam allah wi gonnomi ko ngalu majjuɗo mo andaka jinmi andede tan mi tagore mbanmi ɗum sababu beele mbiɗa ande ko sababude tagore nde waɗimi andede o wi kuntu kanzan lam uraf fa halaktu halqa fa bi arafu gonnomi ko ngalu majjuɗo mo andaka jiɗmi andede muyadam tan mi tagore fa bi fa ko capanɗe jeetati ba mana ko ɗiɗi ya ko sappo woni capanɗe jeenayyi e ɗiɗi calcul mouhammad mim capanɗe jeetati ha cew jeetati mim capanɗe nayyi ha cew capanɗe jeetati mana jeetati mayi mana mim goɗɗo capanɗe nayyi ganda mana del nayyi sa rendi ɗi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ɗum noon fa bi fa capanɗe jeetati ba mana ɗiɗi ya sappo woni capanɗe jeenayyi ɗiɗi noon ko sababude mouhammad waɗi allah andede tabaraka wa taala goto e mawɓe meɗen waliyaɓe moƴƴuɓe mana seydil hasim malik sy radiallahu taala anhu o wi ma khalaqa arrahmanu sey an li nafsihi siwa seyid al mahmoud hay hunde allah tagani mana saabu hoore mum so wona mouhammad rasulullah o heddi ko foof ko sababude mouhammad rasulullah mana tagra ɗum noon o wadde e sababude nelaɗo allah sallah alih sallam waɗi allah yiyede waɗi allah andede waɗi allah tinede waɗi allah rewede kanko haalani ɗum yimɓe kanko holli ɗum yimɓe kanko mana nelaɗo allah sallllahu taala sallam ɗum woni jamma laylatul qadri
ko jamma goto mbaɗa hen dar ɗiɗi daña ko gorko o dañol mbiya hen la ilaha illallah daña ko gorko o dañol mbiya hen subhanallah daña ko gorko o dañol mbiya hen allahu akbar daña ko gorko o dañol mbiya astahfirullah daña gorko o daño ko wurde lebbi ujunere ñande fof no haaɓe jihadi ene ñalda korka so jamma ari waala rewde allah ha weeta lebbi mana ha joni ujunere o meeɗa wobde allah hay goto sa calculi lebbi ujunere noon hawdata ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi e balɗe sappo e joyi ɗum noon mana mbaɗa ko moƴƴi e jamma o goto allah tabaraka wa taala hokkuma ɗum saabu nelaɗo allah sallah sallam holko woni leylatul qadri dañumata leylatul qadri ko ñanden ɓurani telli qur'ana cimoje temedere e cimoje sappo e nayyi capanɗe jeetati e cimoje tati telli ko makka capantati e goho telli ko madina woni temedere e cimoje sappo e nayyi inayi qur'ana ayeji ujunnaje jeegom e temedde jeegom e capanɗe jeegom e ayeji jeegom inayi qur'ana kelmeji ujunnaje capanɗe jeeɗiɗi e ujunnaje jeeɗiɗi mana e temedde nayyi e capanɗe joyyi kelme ina hen karfeje ujunnaje ujunere e ujunnaje nogas e joyyi ɗum woni e qur'anul karim ɗum fof nelaɗo yettini duuɓi sappo e tati makka duuɓi sappo madina mana wondude hen omo haaɓe jeyade golwale capanɗe jeegom e golwale jeenayyi mana ɗe o haaɓa e nder duuɓi sappo woni madina de noon mbiya ka khalifa nelaɗo allah ñallata ko ɗanade mbalata ko ɗanade a dillata a dalta yata e nokku wona goka an hoorema a fenni hoorema a andi oɗo wona feñowa wonno wona gamɗo wonno wona kulɗureedu wonno wonani kay jiɗɗo ka kon moftude la nelaɗo sifuraki saabu rasulullahi sallllahu taala alih w sallam ñalawma mo yalti aduna windere nde fof e nder jasiratul arab rendi arde ƴewde holko nelaɗo ɗacci e aduna saabu lamɓe ɓe o wari ɓe lamɓe ɓe o nanni e diine ɓe hefere ɓe o tumni ɓe leyɗele o udditi ɗe jawɗele o heeɓi ɗe ƴewde oɗo jawdi mum kay hay goto andano foti ɓe mbaɗatno kala moƴƴo so maayi e maɓɓe jawdi mum fof yaltinde boowal holle mana ɗacci naggam kamɓe fof ɓe ngari ɓe ndendi madina nelaɗo wirinama gasi aboubacry siddiq naati cuuɗi rewɓe makko jeenayo rimɓe ɓe o ɗacci e aduna ɓe o naati cuuɗi ɗi fof o wicciti ha laaɓi o yiyani e hunde o yirani nelaɗo wakkande o yirani ɗum woli so haydara o yiyani o naati suudu aicha toon nelaɗo wattidi toon hawri e ladial o tawi toon nifka goto gawri sammi ina woni e lehel leggal ina less leeso o yaltini nifka goto gawri e limsere jallaɓe o wi min de ko ɗum jiimi nelaɗo ko suuɗi e ko feeñi ala wakande ala wolis ala fawru ala magasin ɗum de jiimi nder cuuɗi ɗi jeenayi mi tawan toon ko ina haara joom fulɗum so wona oɗo nifka gawri e nden ɗo limsere jallaɓe min de ko ɗum jiimi bisimillah yahuda dari wi aha kay yaltini wi limsere jallaɓe nde ko min artiri ɗon joni joni saabu nifka gawri o ko min ñamlunomo ɗum hanki o yomo waɗa hirande makko o taylimi limsere jallaɓe ɗum noon gande ga nifka muɗum gawri hefti cukkunde jallaɓe limsere nde adda kamɓe annabaɓe donetake koɓe ɗacci fof ko baytal mali jallaɓe o watta e baytal mali yeehi ɓe mbi hono kaake nelaɗo hay hunde aboubacry ngabbi ha dow wi bandiraɓe oɗon gandi honi ko dewannoɗo e moon allah allah ina wuuri mayata hay hunde heɓata dewannoɗo e moon mouhamadou mayi ndew ari amen nde o addi amen ko la ilaha illallah o yeehi o ɗalɗi min ko la ilaha illallah min jiyani ɗo goɗɗum min jiyani kalis bantu min jiyani fawru min jiyani suudu min jiyani puccu min jiyani mbeew min jiyani mbaɗo aha o ɗacci ngeloɓe ina wiye adba aha o ɗacci mana mbabba mana baw heɓno haybara so yiɗino nelde kanko nelaɗo e sahabaɓe o sohli hen goto o tulloto noftu mbabba ba o haala ba wiyete ko yafour alaji malik wi nantumi wiya mbabba ba ara ha e damal galle mo nelɗi tan wona fuggude hoore e damal mana jomum yalta ha ƴeewa mbabba tan mbabba waɗani yeeƴo to jawir to juma nelaɗo tan anda mana ko ɗon tan ya fatou ñande nelaɗo yalti aduna noon mbabba ba dogiri noon tan nden nani han kadi bocci wiya ko nelaɗo yalti aduna mbabba dogiri noon tan tiwi hoore mum e woytu noon mayri hay goto waɗɗitaki ɗum hay goto imnade ɗum caggal nelaɗo ngelawba bade baw ɗaccuno ɗo jusino caggal jagol nelaɗo allah salah sallam ɗo ngelawba jusino ɗo rimditaka waɗɗitaka ummaki ɗon ha mayi ɗon tan lili sani ummaki ha mayi kamɓe ko noon wiyete ko adama ɗum fof son ƴeewi ɗiɗo qissaji e deftere wiyetede chifa bali fi ɗum o wiyete ko ɓaadi iyad o jeeya mana ko leydi l'Andalus hinde ina wiye yasu bi
ko ɓarnu jeeta ɓiijo heno wuuri o maayi noon koye nder leydi Maroc wuro wiyetengo Marrakech mana ko ɗon ubba e nder wuro he ene wiye muule qaadi iyad mana deftere nde to ƴewi mon ji bandiraɓe en mbino jubbude seeɗa mana e qissaji ɗi gasata gonɗi e qur'ana mbaɗen bandaji ɗiɗi tawde koye tafsir qur'ana paaɗen kañum fof ene mbaɗen bandaji musidɓe yawɓe namni hen yen mbaɗum bandaji aduna yeeɗani noon mbaɗen bandaji wona kañumen fof mbawi yaade jamaji e jumaji heɗoyade mbaɗen bandaji so waɗama bandaji kam ɗum wawi sodde hen jogo taw ko deftere nde jogui bannoɗo so ɓooyi maaya waɗananoɓe so ɓooyi maaya bandaji ɗi keddo ɗon en naftore waɗa defte bindade ha yawmal qiyamati noon ɗiɗo bandaji ɗiɗi ɗi gadi ɗen wadde ko beele oɗon jaɓana min gantude qur'ana telloto nde min jibinaka min tawaka minen min gona araɓeɓe min jeeyaka e leydi araɓeɓe komin ajamiyankoɓe somin ñawni ene yaafe koye tinnade tan e ñemtinde sernaɓeɓe no mbaɗanno koye ɗum paaɗen noon mbiɗo ñaagui on yaafuya e yarduya yo Allah waɗan en sutura adnayi laakara yo Allah hokku en jaam mana ko suuɗi e ko feeñi yo Allah wat jaam e leyɗele juɗɗe foof yo Allah wat jaam e leydi Afrique foof yo Allah addan fuutankoɓe toɓoye ilam renana en kala ko bonnata daiman ko Mamoudou Dia wiyata on ndende jange golle mi wiyani ndende ndendi nane kam mi wiyani ndende ndewe am ala ndende kala ko rendi huule herse itane gueɗal colli ndendu kula baɓɓati ndendu kula gergeƴƴi ndendu kula iruji ndendu kula gilɗi ndendu kula hay mbeɗon Allah meeɗi rendude ñaami gawri meɗen dombi ko noon ndendu kula so ndendi iten ɗon gueɗal gondon e yurmede Allah gondon e nelaɗo Allah gondon e Cheikh Tidiane ƴeewe dande ma yakkoɓe no gandi liɗɗi kala ko jiidi leñol watta ko lillugal ɓuri toon famdude ko andode kala ñande andode ummi cubballo e ngabo e nooro fof caggal kala ko iwri yo so ɓe ñoƴƴe ɗum maayo waɗi noon ko dendal ndende fuutankoɓe ndende kala dañon gueɗal to Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane ɓe waɗi aɗɗam tinne jange so on janggani kala jannguɗo funta on ñaama kaka jangde qur'ana ɓuuri moƴƴude rewi hen ko hadis rewi hen ko fiqu ganda no juldata eno dewle moƴƴirte eno hajjirte eno eddaji mbaɗirte rewi hen jange Faraji jange angal jange Amérique hay mbilew yo ɗikku wonɗo bileji mahi jama mahi juma wonɗo bileji yeehi Makka wonɗo bileji bilew mum nawi ɗum aljanna bileɓe Moussa ɗum noon ko wawi won fof yo ɗikku tinne jange no gandal way foof ɓuuri majjere tinne golle sa jaɓani gollade aɗa waɗa gueɗe joyyi kanƴi fof eɗe karme saria ma wujji ma feni ma ñamlima ma ñaaguima walla fawima e dow liggotoɗo aɗa ñaama ina harmi dagaki ɗum noon mbimi ko ndende jange golle Mamoudou Dia ɗum tan wi on wiyani ko ha joni mana eɗen ñaago bandiraɓe jogorɓe heɗade bandaji so Allah jaaɓi tawde ɗiɗo ɗiɗi gasi en mbaɗi hen fayidaji qur'ana jippogol mum cimoje ɗe sirruji mum mana karfeje ɗe ko woni hen mana e kawisaji banda gadanowo ɓenni ɗimmo o rewi hen innaɓe qur'ana wonɓe hen waliyaɓe wonɓe hen annabaɓe nelaɓe won fof ko inna hono foti hunde seeɗa e jubbande qissaji en mbaɗi hen ɗum ɗo ko barkinorade e qur'ana ina wayno ko tubaɓe mbiyata avant premier masalan ko jumlatul litiradiya ko haala garka mana jiida ko jogoɗen haaloyde ko ko haala meɗen gayi e jubbude hen hunde seeɗa e nafoje qur'ana beele ina naftude ko heddi ko so Allah jaaɓi si en puɗɗima tafsiru en ƴetti hoore faati en fawi hen bagara haɗo Allah so Allah welama ha timino en so Allah welama haɗo kanuɗen fof so Allah jaaɓi eɗen ciftina on namninoma en ɗum yen mbaɗɗum gila ko ɓooyi Alaji Zakaria Alpha Bamo Sare Patta yo Allah yurmomo yafomo Allah hoddirani o woni gurdam makko namninoma en ɗum gila ko ɓooyi biyeteɗo mana Alhaji Baydi Ba mana namninoma en ɗum mana ha joni to duwe namninoma en ɗum yen mbaɗɗum ko ɓooyi Alhaji Mamadou Dia to Wuuro Siré gonɗo joni mana Côte d'Ivoire to wiyete a Joppe ñaguinoma en ɗum gila ko ɓooyi yen mbaɗɗum musidɓe meɗen hewɓe limotako mbiyen wonde mana en mbawata en ngala joto muɗum mana ha joni e musidɗo mo ganduɗa mana ha joni koye sehilaɓe koye tidianiyankoɓe koye juuɓe ummi ha to woɗɗi to wiyete Melga ene wiye ceerno Abdoullahi Hammadi Diallo to Melga kettuɗo e Mali o mana ari ha ɗo ñagori en ɗum saabu Allah haali henne ko tiiɗi kala ko mbiɗa hen mbiɗa waɗa kala ko mbiɗa mbiɗa yoɓa mbiɗen ala enen en liggorta ko jobdi en liggorta ko naggam to banggue gandal ala
gandal ligorto enen jom tan ko woni meccal men ko woni meccal men de ko janginde aram ke janginoɓe aram noon no janginoɓe fof ni ɗum ko meccal eɗen jangel ɗum eɗen jofe ɗum ko liggey men e so Allah haaji o bandane ɗo kannuɗen ɗum so Allah jaaɓi tataɓijo o han kadi puɗɗortoɗen ko hoore fatihatul kitab naatene tafsir he inchallah musidɗo mon alaji mamoudou dia allahumma salli ala seydina mouhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salli ala seydina mouhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salli ala seydina mouhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salli ala seydina mouhammad wa ala alihi wa